assalamu aleykum bandiraɓe, assalamu aleykum sihlaɓe, musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam, jaɓede sahaji en yaroɓe kalam tuftortoɓe ɓirdam, on mbiyama assalamu aleykum moɗon. Caggal yettude Allah e ndulaɗo mum en jetti sernaɓe men e hilifaɓe diine e hilifaɓe aada, kono kadi en jetti jinnaɓe men joguiɓe sababu kadi ha goɗɗen e oɗo aduna. Sikkala ko yewtere men Njillu, so tawi en mbi Njillu eɗen gandi holko firti. Mbiɗen ko Njillu men firti ko yilloyade e yillede, hande noon eɗen jogui koɗo baɗɗo fayida garɗo yillade en ɗo e yewtere men Njillu. Ɗo e haalirde he ko bani mon debbo mo wasa kodde mbayla, on woni Kadia Aliou waddel walla mbiyon Kadia acca idi Samba Rogi. So ko wona ɗum ko noon hande koɗo men ko neɗɗo gandaɗo, ko neɗɗo kadi kewnoɗo yiyede e nder rendoji Haalpulaar en mo on jiimu, kono kadi ko siftinde mon gonɗen ko ɗo e télé men DSTV walla mbiyen Diaspora Sénégal TV. Ko wona ɗum mbiyen bandiraɗo debbo assalamu aleykum ma. Waaleykum salam Kadia, mi salmitimama, mi salmitima rendo meɗen fof, eɗen mbiya kadi ko wone jaam fo yata ko enen ɓuuri enen e rendo meɗen. So ɗum ɓenni kadi en calmini kala jeewowo ayawo DSTV, en calmini ɗum en juurima ɗum. Ɗum noon ko noon tigui so tawi on ji hayso mi haalani inde nde oɗon poti famde holto jiyannoɗonmo e holno jiranɗonmo e holno jiruɗonmo hande ko wawi hen wonde fof inchallah ma labonde won noon ɗo woni DSTV. Kala jontaɗo leñol rewat ɗo, kala neɗɗo mbaɗɗo fayida e nder leñol ngol rewat ɗo, nde won noon yewtere Njillu men ala ko falti. Kala neɗɗo mo gandanɗa hoore ma mbaɗɗo seeɗa e nder leñol ngol eɗen batte mum hakkille, ala ko haali noon mbaɗɗo ko heewi e nder leñol ngol. Ɗum noon madame debbo, indema e yettode ma? Min mbaɗa wiye Binta Tall, mbaɗa jeeya Dumga Bossé. Dumga Bossé. Ko adi eɗen ɓerna e Binta Tall, en calminat famille Cheikh Oumar Foutiou Tall, ceerno men ceerno Mountaga mo Saydou Makki, e ceerno Makki e ceerno Nourou, dendagal famille Tall fof en calmini ɗumen, Ramatoulaye salminama ha toon to France. Ko wona ɗum ko Binta Tall, mbiɗa mbiyataɗa ko Binta Tall, jeeɗa ko Dumga Bossé. Dumga Bossé. Hade men woɗɗoyde Dumga Bossé, Tall ɓe o koye famille Cheikh Oumar walla holno way? Kala taalo mo jiiɗa koye famille Cheikh Oumar. Marode? Eyi. Machallah. Hay Demba Tall biyeteɗo ko Cheikh Oumar hokkimo ha hokkimo yettode muɗum. Machallah. Ɗum woni lawɓe ɓe jiyata yettaɓe talɓe, mais kala biyaɗo Tall tan koye famille Cheikh Oumar Marode? Machallah, ɗum ɗon min juurima Seydi Tall. Wadde on puɗɗima famde ɗon seeɗa ko bonus tan wonno. Binta, min nani wiya aɗana e lawol wadde 20 ans carrière ma. Carrière o ko holɗum e holko saabi jiɗɗa wadde ɗum ɗon? Eyyi mi weltanimama kadi e question ma o. Carrière o ko carrière théâtral. Par ce que komi artiste comédien, ko théâtre mbaɗanmi. E joni noon mi woni hen plus de 20 ans. Aussi won sukaɓe arɓe hande ala ko addi ɗumen so wona wiide ene mbaɗa ko Binta waɗata ko. Ɗum noon on saaha mbimi yon won 20 ans de carrière o, mi holla sukaɓe to rewa ɗo, finani tan weeli. Machallah. 20 ans carrière somin paami hande Haalpulaar kewɓe ene ketto en taw anda ko firti 20 ans carrière ko nande e denɗam Hawa Gam woni aɗa waɗa duuɓi nogas taw an e gollal ma gollal ngal gollanɗa ngal en paami wadde ko oɗon naniri noppi moɗon so tawi en mbi Binta hakkillaji ɗi ma ngara e mogoji Haalpulaar en belnoɗi jurbininoɗi ɗi ganduɗa kadi pindinnoɗi tindinnoɗi. Binta, hol hitaade nde naatɗa e théâtre? Eyi nanmi e théâtre ko 99. 99 nanmi e théâtre. E mogohol ɓen, surgol ɓen? Eyi adi fawdemi caméra ko Tafa Ndaw. Machallah. Tafa Ndaw adi fawdemi caméra. Woni cassette mo gadimi tournude, woni Jamfa Gille. On gadimi wadde. À part ɗum noon min mbaɗi créé troupe Timtimol. Fatou to Ibou Kane en min gondi toon groupe Timtimol. Après no min gummi Timtimol noon Samba en garino pour joude galle amen galle Amadou. Finalement nde Samba ndaari wi kastinmo sohli o ko min, après nden woni mbaɗmi galle Amadou. Galle Amadou woni to Amadou wiyandema Longel Ɓumngel ɗo.
on ji machallah mbeɗa sikki koye oɗon mogo cakkitiɗa wadde ala non non cakkitimi wadde ko hoddiro eyi hoddiro cakkitimi wadde mbaddunoɗa o ɗon ko min woni ɗon yummum mariama e mbaddunomi ɗum koye on producteur o ko Daouda Diouf wiyete ko piinde o woni machallah ɗum noon ko onon keɗori noppi moon on ji Binta ko debbo jontaro te kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema baɗɗo fayida e nder leñol ngol eɗen fof eɗen gandi ko haalata ɗo ko tuggande ma ko naati e mogo e faade ni o naati hen cuwawu te kadi omo jaɓi rende ɗum haa ɗo to woni ɗo so guijorama théâtre ko ɗum woni ko hollata walla mbiyen so guijorama wadde mogoji ko ɗum woni ko hollata te kadi toon nanno fof en ji o waɗi hen golle payodinde ko ɗum saabi hande joddiɗen e makko yidde kadi yewtidde e makko yidde andinde bandiraɓe kadi holko woni dow muɗum ko wona ɗum ko holko saabi jiɗɗa wadde Binta carrière sabu nane a haali mbiɗa jiɗɗa ko famminde yimɓeɓe sabu wonko mbaɗanoɗa kamɓe kadi aɓe mbaɗa joni firti ko mbaɗanoɗa ko an a faami leñol ngol ene sohli ɗum eywa jiɗɗa ko hollirde holto foti rewde haɓe mbawa yettoyade to jetti ɗon to holno ɗum ardema wadde Binta carrière eno wayi e fof situation mum tan a jarama par ce que hande mbaɗi woni sukaɓe ɓe ganduɗa toujours so jii kam mbiyata ko mama Binta mbaɗi yiɗi wadde ko mbatta ko walla wallam no natirmi théâtre par ce que mbaɗi yiɗi ɗum e nder ɗum noon hande wuro ngo ene deeɓi jiibade seeɗa wuro men Dakar eyyi ene deeɓi jiibade surtout meccal meɗen ngal hande wonɓe ganduɗa nanni ɗumen hen tan ko wonko cohli yo jiiye ɓe nanni ɗumen hen tan ko yomi dañ hen kalis taw meccal ngal wona ɗum meccal ngal ko adi fof ko a yiɗat ɗum ha para sa yiɗi ɗum noon mbawa wadde no yimɓeɓe cohliri ɗum ni joni noon ɓeɗon sukaɓe noon jinmi hande reftinde e lawol dariɓe ene jiiɗi mama Binta ɓe ko ɓen jinmi hollude jaɓɓal ngal mama Binta yaɓɓuno hen ha yetti hen ɗo hen machallah ɗum noon ko wona ɗum ko bandiraɓe en gujjat filmu seeɗa ko waji ɓe mbiyata ko sikki ala en calmini wuuro men to goto men dasa toon woni wasa kodde mbayla so tawi en mbi wasa kodde mbayla hande hakkillaji ɗi foof ene garta e sukaɓe tohosɓe waɗoɓe golle payodinɓe e nder mo commune ogo woni sukaɓe gandanɗa hoorema gure fodde sappo e joyi wuuro rendino équipe football mo wasa kodde machallah eɗen gandi ko kamɓe e Sinthiou Garba ko kamɓe jaaduno final caggal mum ko wasa kodde mbayla ƴetti kuɓo caggal nde ɓe keeɓi kuɓo mawɓe wuuro ngo sukaɓe wuuro ngo moni kala ene welti ɗum noon wadde enen so tawi en jooɗima ɗo en kollirat eɗen belti duwonɗen ɓe nde balɗe juutata battanɗe moƴƴe oɗo kuɓ kadi o wona kuɓ gaabɗo gaddowo dendagal kuɓuji kewɗi taw onon addunoɓe kuɓuji ɓe oɗon guuri oɗon celli oɗon guurde e bandiraɓe foof yo Allah hokken kadi tawede ɗum ko heewi ko heewi so tawi en kaali ɗum eɗen gandi sa yi suuka ene waɗa hunde suusa tan tawat won mawɓe heɗɓe caggal mumen ko wayno président moon Abou Lam e dendagal kadi bandiraɓe duusoɓe on foof mbaɗa andi wonande kaw Souleymani Idi Thiamen mbaɗa andi nena e ɗoftoɓe he dendagal ɗoftannoɓe équipe mo wasa kodde foof en calmini ɗum ɗon ha entraîneur o Aline Diouf o waɗi golle payodinde ko wona ɗum ko kadi en calminat Ndiol yo yongo on woni gol mabɓe Amadou Diaw min calmini min juurimama en ƴettat tan calminali ɗi foof pawen e juuɗe Salif Wattu o yettina ɗum dendagal équipe mo wasa kodde foof kono kadi en calmini Sinthiou Garba naɓe nde won noon kamɓene koɓe jamareɓe hande noon baroɗe wasa kodde onon foof on calminama on juurama te kadi on beltanama en jahat e Bintu seeɗa garten Bintu holto jogorɗa wadde programme o e mbaɗanmi programme o ko ravin so neɗɗo yiiɗi arde ravin walla yidde tawtere ɗum ko jamma wonata walla ko ñalawma walla ko hollum à partir de 17h mbaɗɗen à partir de 17h eyyi so bandiraɓe gari lawta sabu a yiiɗa wadde ɗum jamma jiɗɗa ko wadde ɗum kikiɗe ɗum ma wel te kadi bandiraɓe Fuutanko foof kadi mbaɗa andi noton to won noon refe kam so wiyama enen foof eɗen gandi koye guure ɗe gandanɗa hoorema
walla mbiyen leeɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma ɓattiiɗe geejuwayi gonɗen haalpulereeɓe fof nena hakkunde geejuwayi en pikine en caaro en gunas en onon fof Bintu wi noddi on nde ngara toon kawron e 20 ans carriére makko mo waɗata toon to revin inchallah ko wona ɗum ko beele ene kuppe biyeeji walla kuppetaaya holno ɗum wayi eyi mbaɗden tan ko lettre uji mbaɗden parrain ji e marrain ji en même temps ene waɗi carte uji ɗi yimɓe naatirta mais en mbaɗani billet enen mbaɗi carte ji soutien noon pour bandiraɓe goto fof jagga hen kono noon kala mo ala doole so yiɗi arde naata ene wawi naatde eyi so ari ma totte carte mo naatirta totte carte tan naata taw kuppani ticket taw kuppani billet kono noon aɗa teddiniri yontaɓe leñol ngol fof kay e kadi eɗen miiji maɓe mbaɗ lettre uji tekkuɗi mbaɗi ɗum lettre uji sincu waɗi dañño ñande en ɗon yo Allah ndewnu enen fof eɗen gandi hande halpulereɓe ene jogui jambareɓe halpulereɓe hande ene jogui sukaɓe gandanɗa hoore ma daraniɓe ɓamtare leñol ngol ɗum noon duusen mballen woni kala to dariɗo so tawi jaggi ha tiiɗi tan ma wot ko nafi leñol ngol en beltinima dendagal yontaɓe leñol ngol kala hay goto en goppani caggal ɗum noon en calmini hoddiɓe men kadi waɗɓe fayida on woni borom marché sengge walla mbiyen jonguro marché sengge kala wutte mo yeeyani tawat moƴƴani on woni holiyon woni Ifra Kane en calminimo en juurimomo en mbimo Seydi Kane en calmini jeewamo ko Hafsa e Mariam Bawar dendagal Pikinnaɓe fof en calmini Hawwa Ba Bandu Baydi Ba ha toon to Gunas ko noon ɗum noon Binta beele aɗa waɗi hen naalankoɓe seeɗa walla a waɗani eyi ene waɗi naalankoɓe ene waɗi naalankoɓe invité ko wayno Coumba Tamba en Abdou Camara en groupe Ngatamare Alsane Dali en eyi Mamou Diallel en wallay mais après ko Kalidou mo Bammal kañum jeeyi jammo kañum jokkitta ɗum inchallah ɓeeto ko invité eyi eyi kono kanko noon ko kanko woni bamum jammo eyi kanko woni mo baba maɗa aɗa jogori dañjidde ɗo a jogori dañjidde remeɗe so ɗum ɓenni kadi ma Ablaye Pouspous en mbatton mogo ko wayno Ama Diallo en e ɓen fof ma mbat hen participé inchallah maroɗe woni mogiyankoɓe machallah ɗum noon bandiraɓe ko oɗon naniri noppi moon eɗen gandi o kihiɗe kam hay goto yiiɗa luutede ɗum ɗo e Dakar taw ko ɓi mbimi e mbimami hay goto yiiɗa ɗo luutede ɗum noon en luttitto toon to wasa kodde calminen kawmen Salif Lam eɗen gandi les 9 et les 10 ko jogorɗo wadde ziyare baɗɗo fayida toon to wasa kodde Mbayla kono noon haade men kadi ɓennude wasa kodde en calmini ko wayno Beelinayde naaɓe en du waɗi maɓaɓe kadi en duwima yo Allah hokken tawiɗo saaha mo wuuri nde wonnoon ziyare ceerno Mame Paty Mbow ɓenni toon to Beelinayde wonno ko le 2 et le 3 ɗum noon en calmini Beelinayde Mbayla kala hande noon onon fof kadi kawmen Salif Lam hakkillaji ɗiɗi toon ketti kanko woni gawlo nulaɗo en jeehi to wasa kodde jiyaro hay goto luttani ɗum noon Binta ko wona ɗum ko beele an aɗa jogui ɓe jokkodirɗa yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma jogorɓe dusdema e nder jammo e yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma kadi jogorɓe walludema beele a hulani to gonɗa ɗo ala mi hulani noon a hulani mi hulani haydara par ce que bandiraɓam e kureejam fof ne jaggi sehilaɓam e fof nana jaggi kadi hamin jogui staff gonɗo caggalam ɗum waɗi haydara mi hulani te kadi sa woni ɓi pulla aɗa woni rendo fulɓe haydara hulata maroɗe ɗum noon machallah enen fof kadi eɗen gandi halpulereɓe kala toɓe nodduno e nokkuji mbaɗɗi fayida ɗe lootima kono noon amin jiiɗi andude hol jokkodiral ma e naalankoɓe woɗɓe ɓe ko wayno mugiyankoɓe eko nandi hen eko nandi hen e jokkodiram e naalankoɓe moom machallah par ce que mbaɗa wawi wiide min Binta Tall kam rendo pular mi ala hen gaño eyi min mugiyankoɓe fof jiiɗimi korsinimi pawimi place am eyi ɗum waɗi e jammo ko wayno Baba Labba Camara ene waɗi hen rendre hommage machallah par ce que ko jinnaɗo amen tedduɗo moƴƴo ɗusnoɗo min e golle ɗe eyi
yalla yurmomo yaafoma noon harnama aljanna oɗon jamma mo siftore hen taw ko labba camara eyyi so ɗum ɓenni kadi hono nene men Aissata den eɗen mbaɗaramo hen rendre hommage aɗa enen kewɗo woppude ko ha neɗɗo maaya tan ɓen eɗen mbanna ɗum hommage mais guiley gurnam makko min jinmi waddemo rendre hommage par ce que ko yumma leñol machallah hande kala ko mogiyanke waɗi walla ko dañi hen yo yettu Allah yettamo par ce que kanko feri lawol ngol ha yettiɗo hen machallah eyo ko noon andi enen no mbiɗa ni ko ɗum woni caɗele men en kewani hollidde neɗɗo moƴƴere mum caggal nde o wuuri o wawa famde wonko golle leñol ngol o jokka golle kewɗen tan ko accude ha jomum yalta aduna mbiyen eɗen gandi ɗum wonko waɗata beele hade men ɓanginande neɗɗo wonde en beltima e mum walla fewni eko waɗata e nder leñol ko beele en mbawa wadde ɗum ene wuuri yirguit mum te kadi ma weltoma ɓeydo mbasen accude ha neɗɗo maya tan mbiyeɗeɗen ɗumen ɗum ko aduna o addirno Bintu ko wona ɗum ko en duttoto seeɗa to banggue nden alhaali ma e joom galle beele to gonɗa ɗo ka desaɗo beele kadi to gonɗa ɗo joom galle ma tawi ka desaɗo holno wellitirma e holno ɗaccirma e programme eyyi komi desaɗo komi desaɗo komi mère de famille eyyi komi yummu sukaɓe mais joom gallam kam caggal nde jettumi Allah e nelaɗo muɗum mi yettanmo par ce que o hiiɗakimi e gollam mbaɗa wawi ni kanko ɓuuri wemnandemi golle ɗe par ce que hande kala ɗo noddami kanko wiyata yomi yah te ko ɓuuri hen hewde aussi kanko darani kam hen hay jamma mo paaɗen ɗo e no omo dari hen no fewi mbaɗa yettamo noon mbaɗa wiyamo Seydi Mbaye kadi ɗon nde on mi salmina luggenaɓe foof mi wiya ɗumen min nimsitani ko ndesdirmi e Idrissa Mbaye mi duysimi no fewi ɗum noon ko noon en calminimo te kadi en beltanimomo eɗen ñaago kadi nde Allah hebbinta hono makko en nde won noon arde debbo ene moƴƴi arde gorko ene moƴƴi kono noon so tawi a ari ka debbo a dañi gorko paamɗo andude debbo ene yurmini ne walle te kadi ne duuse ɓeɗon worɓe en ñaagoto tan nde balɗe juutɗe e battere moƴƴe nde Allah hokkata ɗum ɗon saabu so tawi a acciti debbo tan yaama tawi koye jogorɗo wonde walla koye jogorɗo kadi wonde neɗɗo mo gandanɗa hoore ma joguiɗo haqqille walla joguiɗo neɗɗankagal ko kanko ɓurata wawde wajade hoore makko nde won noon enen foof eɗen gandi sen mbi kala desaɗo yo joƴƴin haydara oto waɗ haydara oto dillu holto paaɗen nden te enen eɗen gandi enen kala ko dewgal joƴƴinta en e nder galleji ɗi enen foof eɗen gandi kala puɗɗiɗo tan ƴestade koko resete joni so wonti desaɗo foof hiiɗe desaɗo fof hiiɗe holno leñol ngol wawirta wurde caggal worɓe anduɓe kadi rewɓe mumen ɓe jeeya koye imminiɓe gam kadi wallude leñol ngol walla ɓe Allah waɗi nulaɓe e nder leñol ngol gacci rewɓe kadi ne mbaɗa golle payodinde e leñol ngol en calmini ɓeɗon worɓe kadi ɓe paamani ɗum ɓe eɗen ñaaguide Allah hokkataɓe famde ɗum ɗon kono kadi rewɓe eɗen ñaago kala subaka moɓe pini yo Allah waɗi mabɓe teddungal waɗa e mabɓe valeur mo gandanɗa hoore ma taw enen rewɓe eɗen mbasa hersude walla kadi eɗen mbasa lesɗude ɗum noon holko jiɗɗa haalde ko gandanɗa hoore ma komi namda hima eyyi ko weltare tan hande mbo sikki kala ko ponnoɗa namdade a namdima comme wiide tan bandiraɓe foof yo ngar e keewal ngara kadi e peewal jammo wona jammo Binta Tall kala ɓi pullo jammo ko jamma ma eɗen eeri noon kala ɓi pullo to woni eɗen geeri ɗum so ɗum ɓenni kadi eɗen calmina hen pareji meɗen e mareji meɗen ɗi e teddiniraɓe jammo saabu hande ko wayno Moussa Kane en ko wayno docteur Dia gonɗo to Nouadhibou e Ougouye Diop en hande dal kala gonɗo Mauritanie Sénégal partout ala fof to neɗɗo wona taw noddaga par ce que enen fof ken gotum sa wi pullo tan ala mo Mauritanie ala mo Sénégal ala mo Mali fulɓe fof ko gotum ɗum noon enen fof en noddi kala ɗo ɓi pullo woni en mbi ɗum bisimilla muɗum e oɗo jamma machallah bisimilla mum e oɗo jamma to wi fulɓe Mali fulɓe Mauritanie en calmini Mauritanie naaɓe Mali Ada Sall yantandema e joom galle makko Boubou Diallo en calminiɓe ha toon to Mali Bintu affaire nalankagal walla affaire wonde artiste so tawi en mbi artiste tan noddi foof sen mbi nalankagal noddi foof
hol caɗele an hol caɗele ɗe jiiɗa e mogoji e hol tan pergitte ɗe gandanɗa hoore ma même an sa yiyani won jiiɗo ɗum hol caɗele gonɗe e affaire wande neɗɗo naalanke to banggue mogoji ne waɗi kam pergitte par ce que adi fof ko sa yiiɗi meccal ngal a alana ɗum doole ne muusi par ce que kala ko jiɗɗa nafanma taw aɗa jogui matériel muɗum walla aɗa jogui ngaalu mo ganduɗa aɗa wawi wadde hen produire aɗa wawi hen wadde foof mais so tawi a ala ɗum ɗon ko producteur ha producteur arata ƴeftuma ɗum kadi sa ala producteur gaddo han ɗon dawal ngal jotoɗa ngal ne waɗi juutat seeɗa kadi ne waɗi hen caɗele a majjani liggindema ko noon ɗum wayde par ce que kadi il faut daña ligginede mbawa yomnade mbawa kadi feñde onon mogoji oɗon jooɓe hen seeɗa hamin jooɓe hen son joui mbeɗa comci ko goni ɗon walla holno ɗum way sans départ e contrat o tan so tawi contrat o koko signina ko joomum waɗanma habillé en même temps kañum on kaldat kase moɗon kalɗon foof taw kanko waɗanma habillé ɗum ɗon kam hen saahaji sa hawre producteur uji mawɗi ɗi aɗa daña ɗum mais hande sa hawre mo ganduɗa doole heewani way kono bintatal ni on wawi tan ko yobdema cachet ma kalɗon kase son nandiri après joua taw comti ko an addata ko comti ma hande mboɗo yiya onon mugiyankoɓe onon keewi pecce pecce galle ɓe pour ɗum ɗo ɓe holko saabima ɗon pecce pecce ko pour hol ɗum ko wasde moon nanodirde walla ko moni foof yidde ardade banggue mum ala wona wase nandirde so tawi ko nandirde kam minen foof hamin nandiri so Allah machallah par ce que hamin jogui fedde wotere maire Aissa Deme ardi ɗum wiyete ko les femmes artistes pulaar kala gonɗo ɗo artiste e nder pulaar ɗo ene Sénégal aɗane e nder fedde hen kala lewru maydu premier le 8 min porta galle ma min ñalla toon ha hiira yimɓe kadi jaaha tiira kadi jaaha galle goto aɗa andi ɓe nandirani mbawa waddude ɗum heddo ho noon ko turubaji ɗi goto foof hande so fuɗɗima yitade hoore muɗum tan kañum ne yiiɗi wadde troupe ardo hen comme exemple hande nde min mbaɗi galle Amadou wonnoɓe e galle Amadou ɓe meeɗa yaade tourné Amadou waɗi créé Njillu Amadou ɓen joni ene jaaha ko Njillu Amadou par ce que koye galle Amadou he jibina e goɗɗo kadi jogo troupe muɗum ko noon tan goto foof yiiɗi ko sa diggini daña école maɗa ko noon tan joni wadde so min paami firti tan ko onon mugiyankoɓe oɗon jokkodiri pecce pecce ɗe wona habde moon wona wasde moon famodirde saabi pecce pecce ɗe tan ko oga yo raddu banggue waya raddu banggue ndendinen wona nafoje guuro men walla wona nafoore leñol men ɗum noon min paami ɗum so tawi min mbima holko mbawɗa wasiyade ko fati e mugiyankoɓe ɓe wonande caɗele ɗe keptotoɗeɓe eko nandi hen holko mbawɗa wasiyade e mbasiyal tumi tan mbiyanmi ko goto foof yo andu ko ardi foof ka mère de famille debbo ka debbo te debbo ko exemplaire aɗa jogui sukaɓe aɗa jogui leñol ma aɗa jogui foof ma wot ko ganduɗa hande sa waɗi ɗum janggo e jaam ma yit iwo taw wawata iwde surtout réseaux sociaux kala ka neɗɗo ene waɗa hen yo wat hen ko andi sukaɓe ko mawnoɓe te goto foof ɓiye aɗa hersa jooɗade ɓiye ene holluma ko ganduɗa ko janggo e jaam sa yiyoyi ɗum welatama hayso ɓiye hollani ma guijum ɓiye holle taw noon jiɗa neede ɓiye aussi a wawata neede ɗum par ce que wonko jinnaɗo waɗata hayso yiiɗi neede ɓiyum wawata neede ɗum surtout minen mugiyankoɓe komin booraɓe kala ko wiyani wiyete ko mugiyanke so wiyama bandiyagal wiyete mugiyankoɓe ko bandiji so wiyama goɗɗum ko noon wiyete ɗum noon enen ne jogoɗen fayida meɗen ha ganduɗa neɗɗo wawata yawade en janggo e jaam ko ɗum dal mbasoytomi bandiraɓe woto haydara heew guite ma ha mbaɗa ko ganduɗa ko janggo e jaam aɗa nimsitoya ɗum wona ɗum ko machallah vraiment a haali wasi mo gandanɗa hoorema baɗɗo fayida e nder leñol ngol ko enen goni rewɓe te kadi moni men foof ene wawno yaltirde e kala no weela kono noon wonko tahat ɗum wadde ko sababu on ɓesguma arde guiɗiɗa mum jawro ɗum ɗum walla kadi sehilaɓe ma walla bande en ñamba e ɗum ɗon e ma
taw kadi ko ñembi ko yoɗani wadde so tawi eɗen golloɗen ko yoodi eɗen mbawen kadi simtinede ko yoodi janggo e janggo ɗon noon ala ko ari duumade programme o Bintu holno jogorɗa waɗirde ɗum programme o de lelnama ha paari Oumar Doro Kume kañum woni micro central en calminimo en juurimomo par ce que kankone so Allah gila ɗum dari guila publicité ji ha e foof kanko waɗi te neɗɗo mbiɗoma mi namdakima haydara haalnam tan mi waɗanma on kadi a wawa yobde ɗum en beltanimomo no fewi kanko jogui programme makko kala gonde programme o sa ari ma jour haymo ala hen so tawi a ari law heure mo poɗɗa ardo inchallah ma totte gueɗal ma ha timmo on nanide firti tan ko eɗen haalpulereɓe hannde golle payodinde eɗen golle e nder leñol ngol won sikkoɓe gandanɗa hoore ma fuutankagal ko fuuta tan woni ala hay ɗo e Dakar fuutankoɓe tiiɗaɓe koye mumen nanguɓe fuutankagal mumen hande ko ɗum tan woni ɗo e Dakar hay goto wallaki hay goto accani aada mum accani cosaan mum Binta no kalduɗa nane a haali hen programme o naalankoɓe nen hen ko wayno mogoyankoɓe e yimoɓe te enen fof eɗen gandi ɓe limtuɗa ɗo ɓe kala hen nanguɗo micro a yiɗata totta goɗɗo Allah e mabɓe hande jogade mbawko mabɓe mo gowruɗa mbara tampani ko banggue otosaji ga te kadi an no mbaɗa lerde yontede mbate ɗiɗo lebbi ɗiɗi ko nder gonnoɗa fewnuto e programme wallahi Kadia ko nder galle tan gonmi kam ko jaltanmi kam heewani so Allah mais mbaɗemi nder tan eyyi so ɗum ɓenni comme ko mbiɗa ko noon tan wawi waade par ce que leñol meɗen sa wi pulla tan addi yontaɓe foof nana nder te hande eɗen jogui les jeunes talent ji ɗi ganduɗa soɓe jimi mbiya ko ɗum tan ɓe mbawi mataw en dañani taw duusoɓe tan wawɓe duusoɓe kono ɓeɗon kadi ne poti waɗede encouragé ñaldi baadi ni ma softinɓe hen kadi hande ko wayno kaaliɗo baba ma ko cukalel mais suka dariɗo aɗa jogui orchestre ma aɗa jogui foof a yahani aɗa jooɗi aɗa waɗa répétition ngaji ma e foof ɗum ɗo so arine ma yaltina hen ma tax mo andano kaaliɗo foof ma andu ɗum e te kadi eɗen mbiya naalankoɓe wona bammal tan e Abou Djouba joguiɗen hewɓe nan ɗo ena te sukaɓe wawɓe yimde ɗum noon ballen ɓe kadi duusen ɓe dañanoɓe jaltiri kadi so ɗum ɓenni hande eɗen jogui ko wayno Iyan Thiamen nan ɗo ena ko worɓe e yontaɓe bawar en Alsan Bawar ɓen foof nani hen te koye jamma he jeeya te mbaɗa hooliɓe te kadi ɓe ɓooyi daranade pulago eyyi ɗum waɗi noon Binta hulani taw haydara hulani ko joomi an ko politicien ji cuuɓiɗa walla ko alɗuɓe ɓe holɓen yimɓe holɓen binduɗa lettre uji ɓe holɓe eyyi mi suɓaki hen kam alɗuɓe ɓe par ce que marraine o ko minen joudete théâtre eyyi parrain o aussi eyyi parrain ji tati nani hen ko jouwoɓe théâtre marraine mo mbiɗa onon jouɗat théâtre mbar omo jogui kaɓɓe ɗe gandanɗa hoorema badde fayida ɗo jogori addude jamma sa programme kay marraine e parrain so tawi tan a raki ɗon caɗele gonat hen de marraine o ko Aïssa won Aïssa won wonde wawi diwde ne wawi sorde mbeɗa andi tawi ko Aïssa tan Aïssa mbaɗa andi ko lettere baɗɗo sabu Aïssa won omo jogui sehilaɓe gandanɗa hoore ma hande kala mo wi yitteram wojji tan moni foof ko lettre uji Aïssa dañan hen ha wayno leydi kene addanma anani mbeɗa hooli anani kono noon Aïssa ko triade so den cikkuɗa watta e poche makko e wallay o wi en tout cas ɗum ɗo fo hewri Binta ala o wita aɗen kanko ko debbo toroɗo pasowo Aïssa won ko neɗɗo pasowo mboɗa andi on jamma Binta a ndeherɗa to kalis kewɗa naggat ɗum noon mbiɗade naggat ko min wi noon wadde eɗen jogui confiance mawɗo de kayne tawi kay ko Aïssa tan Aïcha ene wonde Tata Leyla Ndiaye mo Pindi TV par ce que kankone ko debbo moƴƴo debbo jaajjo debbo kufɗo min hande ngaalu ko weeli ko foof ko teddungal ɓuuri welde hande Aïcha min baddi guure kewɗe min ñamdi kaane min ñamdi lamɗam min ñamdi foof e tourné ji Fouta ɗi ganduɗa hande kañum waɗi min no min mbayini ay ɓe mbiyami pourquoi aɗa waɗa artiste ɓe ganduɗa o ala haydara mbimi min mi ƴewani dañal ngal jewmi kadi ko teddungal gongal hakkude amen ngal te c'est la première fois hamin
mbaɗa ɗum neɗɗo fof komo liggoto woni paso muɗum eyyi ɗum waɗi noon ɓe cuuɓa hen e nder jamma he ene waɗi politicien ji ene waɗi kadi jouoɓe théâtre ene waɗi kadi daraniɓe leñol ɓe fof noddama est ce que banda men oɗo Binta ko jogori wadde toon ko enen fof eɗen gandi ko hunde jogorde wadde fayida e nder wuuro ngo saabu kanko o noddi ko fuutankagal te kadi o noddi ko anduɓe noddeteɓe holto payi anduɓe to payi to ko ɓeɗo noddi ɗum noon mboɗo sikki ɓen majjata e ngol lawol te kadi ma jaranɓe kadi ɗuminde mboɗo andi ɓoyata hankkadi waktuji ɗi gasa holko mbawɗa waynorade leñol ngol eyyi ko adi fof somi yetti Allah e nelaɗo muɗum mi yettete an Kadia kadi mi yi darde ma e leñol ngol hamin ñagonoma Allah tan yalla ɓeydu bawol ngal kadi ha télé o nane partout dans le monde kadi Allah adda sponsor uji ɗi ko manque ɗen ko ande enen haplereɓe kam yoɓe pamni hade men ɓendude ɗon eɗeni jolfuɓe walla men leƴƴi goɗɗi ɗi kala mone yaha télé ko neɗɗo mum ñantata ɗum te minen guila komin mbami nadde télé ko fof warɓa men tan ñantata minen tan ñantata koyamen mbaɗe feere ñantoɓe naate e nder leñol ngol mballon ko wayno wonɓe télé so jeehi télé fulɓe fodɓe ñantede nen toon so jeehi piindi fodɓe ñantede nen toon son gari DSTV fodɓe ñantede nen toon mballe feere mbaɗon mballe rewɓe tampu mbatton ñantude min mbaɗon no leƴƴi goɗɗi ɗi mbaɗata ni te jaahimi ko yeeyata ɗo ena tisiji baddi valeur ɗi fof ko halpulare ɓolɓe eyyi yoɓe ngar ɓe mbaɗa sponsor uji émission ngaji ɓe mballa bandiraɓe mabɓe rewɓe oɗon ƴeeɓa oɗon belto oɗon kalde oɗon no gaare nangge hen ha tiiɗo eyyi Kadia so ɗum ɓenni kadi beltonoɗen hono Samba Diop ko bandiraɗo gorko moƴƴo min ko jiɗɗomi ko korsinɗomi te guila nden o ruttaki hen caggal so Allah ko neɗɗo moƴƴo Allah waddi min ko piindi ha ɗo ene men haydara bonani hen par ce que enen fof ko gotum hande piindi yo DSTV yo fof ko gotum par ce que fof ko ɓiɓɓe fulɓe tan jiiɗi ko yo pulago yaaru yeeso ɗum noon yallah hokku en no pulago yaariri yeeso ya barke salat fatiha ɗum noon wadde mboɗo sikki ko ɗo woni konngol ma cakkitingol eyyi wadde kono en mbaynima bandiraɓe fof en mbaynima kala jeeɓowo DSTV en mbaynima ɗum en mbi kadi ñalawma o ko ñalawma fulɓe fof kadi eɗen beltina hen hono kawa men ɗaha Thiam kaw ɗaha kadi darima e ñalawma he no fewi no fewi no fewi kala ko fonno darade o darima toon sinno ko ɓii ko sinno ko baadi ko sinno ko joom suudu makko fof o dararima banggue yo banggue mi weltanimomo kadi no fewi mi wimo Seydi Thiam gorko mo Dunga Wuro Alpha machallah ɗum noon ko noon tigui musidɓe tedduɓe bandiraɓe forsuɓe arti to wonno ala to yano yewtere men Njillu ko ɗo haaɗi ha lawol gongol so tawi gueno ñaawi ɗum noon en mbi hande ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi gadodirɗen e bandiraɓe ko toon to Revin ko le 9 de le 9 décembre voilà programme o dinnani eɗen kaala kono noon en jejjiri haalde juuro samedi garowo ɗo eno won noon yewtere nde wel ko ɗum saabi min kaalani daɗo Binta hande a weltima no fewi saabu aɗa wawno jumpude e ɗum ɗo he le 9 ɗum ɗon ruttuɗon seeɗa le 9 décembre ɗo e Ravin kala mo anda Ravin sa ari centre sauvegarde tan kala mo mbiɗa Ravin nan ɗon e dow tali he sa yi noon en jahani Dakar jehani to ene par ce que enen halpulaye fof gonɗen koye baaliye o ɗum noon anje tampinde bandiraɓe ƴeftude ɗo taxi ji ga ene muusi ɗum noon soɓe adima en ɗo e toupere tan ene foftine en no fewi ko ɗo e Ravin le 9 décembre woni samedi garowo ɗo eno woto hay goto manko onon foof gaare pijan jalen no wiiri on ni eɗen fof garen pijen jalen Ravin woni e Guédiawaye sa ari e Guédiawaye tan kala mo mbiɗa Ravin a andat te kadi halpulereɓe waɗɓe fayida no kewi kadi rentude toon kono kadi eɗen mbiya bandiraɓe yooɓe gar e keewal ɓe mbasa darade e boowal ittata kadi hay sinno ko yimɓe sappo gari andu ɓeɗon kamɓe tan ɓe joni hirade ñiiwa so tawi kadi yimɓe hewɓe aussi kadi dañama ma dañ kadi ko ɓeydi ko heewi ɗum ɗon ko debbo mo wasa kodde mbayla on woni Kadia Aliou Wadda séri Isaka Hott en calmini dendagal guiroɓe naaɓe foof e kuuɓal ha Sinthiou Dioye ha Seleng kala tan mo gandanɗa hoorema koye joom galleji men jeeya walla yiɗɓe sehilaɓe en calmini ɗumen en juuri yo Allah hokku en hawrude e altine goɗɗo so tawi gueno haaji on jarama
Allah.